dajaba en payi ngenar Dumga wuro ceerno Dumga e duumali Dumga beelel ñawoore Dumga wuro ceerno Demba mawɗo e tokos to katwal e karɗali suru ɓoti e daadi cuuɗi cura ɓoti billa gertoɗe ɓoylo e wanare idi jane e gawde boofe Weendu Dembañ e Dawudu Kuro Weendu Salli e Weendu Koole Beelel Umaru e Beelel Hammat Lamin Weendu Amadou Diafara Bidal Tumani e Bidal Baroɓe Wiiduru Kaaƴe e Wiiduru Altini Beelel Eluji e Beelel Jullare Wiiduru Dawudu Mamadou Callugel e Gujel Mbargu e Wonande Baari e Kollalle e Kolongal Lew Soñɓam Sahum e Ñaay Fonde Ɓokki e Tulde Sahum Nanema e Mbargu Kolongal Seeno e Jannokol Weendu Koole e Ñarwol Beelel Umaru e Tufnde Cangol Lugi Bamdi e Weendu Muyul Weendu Ngelobo e Cangol Fitto Donguru Ceerno Toroɓe Gallunkoɓe Subalɓe Sakkeɓe Fulɓe Maboɓe Safalɓe Seɓɓe e Awluɓe Leegal Galoyaɓe e Leegal Baroɓe Kumpaka Gandima Ceerno Demba Siré Sall wona seeɗa e gurdam ɓesguma Hammat Sambouki Ndaw Demba Korko Ndiaye e Soñoldu Ñang ko jambare ɓuɗɗum ɓe ndiwtino añɓe ɓesguma dingiral Duwa e dingiral Bawɗi dingiral Mbayla dingiral Wasorde e dingiral Subalɓe Culuki Awluɓe e Murtoki Dembaylo Murtoki Tumani e Koyli Dura Namrel Silla e Murtoki Jabanaɓe Culugel Sakkeɓe e Murtoki Dama Culuki Diaba e Culugel Marimel Gawlo Culude Baroɓe e Gawdel Bilali Culuki Altini e Jullare Ɓalere Sahum ñaayi Bille ñaayi Gueloɗe Songa Jura Amta Nanga Ƴogoɓe Buli Aynaɓe laabi Sippoɓe Yarde Samba e Demba Yarde Yare Ngale heddo Denglode Yarde wona yumma Yarde wona baba kono diwni bayiji diwni bawi sekkini kelwaji ko ɗo woni Dumga wuro ceerno Dumga Beelel Ñawore guinde Moussa Talla sohna Dumbe Ayyuba Talla